assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe. Assalamu alaikum bandiraɓe yiiɓe en koɓe Sow TV. On calminama on jurama kadi on beltanama tigui rigui woni weltare no fewi. En ɗo hande en direct to Camara to won ton ko musidɗo men guiɗo men ina wiya Dow Diagne. Eɗen gonɗo e galle men galle bamen Moussa Samba Seynabou. En mbimo yo Allah yirmo en yaafo ngam barken Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ñalawma hanki o ñalla ko dimanche en hawri e 9 lewru mars woni 2025 en ñalɗi conférence mo marɗanaɓe mbaɗanno hanki nden Allah waɗi fof newima gasi e dow jaam tampama kono alhamdulillah nimsa ala hen bandiraɓe gari ha kewi en beltima duwuji kewi jewte mbaɗama machallah joni noon gonɗen ɗo koye galle Moussa Samba Seynabou eɗen gandi jani fof ko waɗetno no Allah waɗi hikka waɗa ko galle men galle Baba Gandal e tawno fof ko gotum kamɓe dañino yidde dañino sago dañni anniya te ko ɗum woodi ha joni sukaɓe gaari jokkimi hen ɗon machallah eɗen ɗo en direct e Sow TV ko ruttude e yettude e jarde e mande dendagal garnoɓe hay mo arani fof en jii guila e anniyaji ha e duwuji ha e balle fof yettima Allah yiɗi ɗum noon yo Allah yen moƴƴere ngam barke Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɗo e micro ko musidɗo mon guiɗo moon Hammet Djiggo joni joni inchallah mbawi dokku jinnaɗo men nene men kankone o ara o haala hen o duwno sukaɓeɓe duwno ɓesgu ngu foof e sukaɓe foof dal duwnoɓe kankone o haala kadi holno beele mo o jogui e faade sukaɓeɓe eɗen gandi ñalawma hanki ko teddira ko ceerno men juuri on fo innu yetto ɗum en jetti kadi jinnaɓe ɓe en jetti jinnaɓe no fewi kadi en jetta kadi sukaɓe ɓe ɓe fedde ɓamtare marda ko mbaɗi ko tan ɗi fewi salamu wuri kamɓe kadi jam galle jaalo kadi fof ko golle makko ɓe ɓari makko ɗo ɓe ñagonoma Allah moƴƴere ɗum en calmin sukaɓe kala debbo hen gorko suka hen mawɗo nde wonɓe wuuro hay wonɓe ladde kadi ñanki yimɗo ɓe o kadi en jahani kadi fof en ji en nani kadi Allah yaadi ɗum yeeso kadi mbaɗi staji kadi ɓantare mabɓe Allah waɗi mon barke on tinni on joni kadi gila yiɗ nanno Allah jarama seydi Sall yo Allah yo moƴƴere ngam barke Muhammad sallallahu alaihi wasallam duuji fof jettima kadi tawno ko anni yo ardi deften filtere ngal kadi duuji fof ummi koye ɓerde kadi fayi koye ɓerde nonne machallah yo Allah jaabo enen fof ngam barke Muhammad sallallahu alaihi wasallam amin gandi on ko yiɗɗa haalde ko heewi kono ko wiɗa haalde ko saaha yero ko yaltude boowal ni taw koye ɓerde heddi kono anni yo yaltinde ɗum boowal non min beltima seydi Sall yo Allah jaabo duwawu eɗen gandi duwuji kewɗi ne kedde ɗonnoma hen kono fof Allah ne andi kadi Allah yiɗi ɗum non seydi Sall yo Allah yo moƴƴere ha joni ma en tottu micro o sokhna Khadija ko mawni men ko deede men ko jinnaɗo men mbimo seydi Djiggo anne calmina bandiraɓe kadi yo machallah assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh eggal yettude Allah e julde seydina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam en calmina eɗen juuɗa eɗen garɗo duwaw eɗen yetta duwaw en calmina ko jooɗi ɗo ko machallah e hanki ko ñalawma men conférence machallah en jetti Allah no fewi nde wona seeɗa conférence o waɗi réussir en natiri hen bisimillahi rahmani rahim en jardini hen alhamdulillahi rabbil alamin
kala ko soyno heno e conférence en ko fof Allah waddidani men hono noon ha diwti njortu men moƴƴere machallah en beltima no feewi no wona seeɗa en calmini sowonaɓe fof ha lasiyama e mardanaɓe machallah en beltima no feewi no wona seeɗa yimɓe fof darima hen no fotidirade hen ni en ñaago Allah yo Allah rokku men tawede mo wuuri tawen ɓeyde diina men en ustaki ko mbaɗɗen hikka fof yo Allah rokku men wawde mo wuuri guddume moƴƴere ɓe jayi seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam en calmini en juurima onon kadi Sowo TV on calminama on juurama limtuɗo fof juumat yo Allah nawru ɗumnoma no yeeso ɓe jayi seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam en beltima no feewi no wona seeɗa machallah alhamdulillahi rabbil alamin Allah jarama on jarama assalam Seydi Jiggo yo Allah yo moƴƴere yo Allah yo moƴƴere a weltanama tigi tigi moƴƴere Allah e ma non machallah yo Allah jaabo duwuji fof ngam barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ɗon noon ha joni gonɗen ɗo koye en direct e nder Sowo TV ɗum noon machallah ma en gartu e ceerno Moustapha kankone koye membre fedde nde o jeeya koye heñal fedde nde o jeeya so wiyama fedde ɓamtare marde ma hewɓe miijo Moustapha miijo hewɓe e tawno mo limti kala juuma walla woda macca ɗum noon machallah kankone joni ma wara o haala e hollo yiyande makko e conférence o machallah Seydi Jiggo a weltanama micro yeeso ma Seydi Jiggo. kay assalamu aleykum bandiraɓe julɓe on calminama on fof inde mum e yettode mum kadi on ñaganama duwaw no fewi kadi on neldama duwaw machallah en beltima e ko taxa men hawrude ɗo ko alhaali conférence mo fedde ɓamtare marde ɗo e Dakar eyyi ko weltare no fewi par ce que eɗen gandi kam conférence mo fedde ɓamtare marde sowona fof no keppa conférence o e hikka eɗen mbaɗi ɗum galle men galle Babaga Ndaw eɗen ñagonomo Allah yo Allah rokkumo juuɗe balɗe moƴƴude battane e conférence o waɗatno ko galle Guédiawaye kono Allah waɗi kam en gaari ga APEX kono mbiɗa sikki ko wuuri ha joni rufanto par ce que hakkude oustas kam e Alhaji Baga ko altine e talata eyyi eɓe yimɓe yinnoɓe jokkude endam kadi keɓe yimɓe kadi wurtuɓe keɓe yimɓe kadi jokkodirɓe ko heewi non so tawi conférence o arti ha galle makko fedde nde waɗi ko hani eyyi ɗum noon eɗen ñagono galle aussi guilay Yaye Barou en Yaye Rougou en vraiment ɓe tinnima aussi kamɓe conférence no fewi galle foof guilay Hadja Barou Jooɗo en sohna Raky en sukaɓe foof tinnima e conférence eyyi ɗum noon ko fedde ɓamtare marde ne ara no rutta teddungal bandiraɓe sowona foof e bandiraɓe aussi wonɓe e diaspora ɓe foof so mon foof waɗi hen juuɗe mum waɗi hen aussi kadi ballal mum waɗi hen kadi miijo mum par ce que sa yi ko heewi e fedde nde ni aussi e conférence uji ko heewi hen ko fedde nde daroto waɗana ɗum hoore mum kono kam alhamdulillah kam aussi diaspora kadi waɗi hen doole mum no fewi par ce que ɓe jagui hunde nde ko hunde mabɓe ɗum noon si enen fedde ɓamtare marde e inde président Ousmane Djiggo e wondude kadi vice président Sohna Hadiza Sow kono e membre fedde nde foof noon kamɓe foof eɓe dutta teddungal bandiraɓe wonɓe hen jawɗi mumen waɗɓe hen doole mumen wonɓe hen aussi kadi hakkillataji mumen eɗen ñaago Allah tan yo Allah rokku en kadi wattude ni mo wuuri taw eɗen ɓeydi diina en ustaki e manam batte organisation o ko machallah rewi lawol zéro faute eyyi par ce que fedde nde darima guila conférence fuɗɗaki ha conférence fuɗɗi ha conférence o gasi ala foof ko manque en ɗum noon ñagono Allah tan ko aussi yo Allah rokku en wattude ni mo wuuri tawa hay goto manquani ɗum noon Allah jarama on jarama alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam caggal yettude Allah e julde annabi makko Muhammadin sallallahu alaihi wasallam e yettude dendagal ganduɗa hoore ma windere nde kala yettude kadi jinnaɓe men joɗiɓe ɗo ɓe yaye men yaye Kajjatu Ahmadou Sall kadi en calminima en juurimomo kadi hakke ganduɗa hoore ma jogade mo coftal makko e himme makko e hammu makko e arde mo jooɗade ɗo ene ganduɗa hoore ma e yewtidde ganduɗa hoore ma e dendagal Sow e dendagal windere kala jagguɗo Sow TV ene timi hen wonni en weltare noon e oɗo conférence
sibu jagganoma ganduɗa hoore ma ko juuti hakkillaji e ɓerɗe fof ne goni hen ha Allah yettini ñalawma o kadi Allah rewni ñalawma o no foti waade ni Allah yuɓɓini ɗum moƴƴini ɗum kadi ko adi fof kadi eɗen duwono jinnaɗo men tokare men oustas Samba Seynabou Jiggo eɗen mbiya yo Allah yurmo yafomo yo Allah moƴƴanmo eɗen gandi oustas ko neɗɗo moƴƴo ko julɗo ko dewo Allah ko jokko e enɗam ko jaatike fuurankoɓe jahrike sowanaɓe eɗen gandi oustas ko jahrike en gandi oustas kañum ko neɗɗo dewo Allah tigi rigui kadi jagguɗo ɗemgal mum toppitiɗo dewal mum Allah toppitiɗo kadi jokkere enɗam jiɗɗo kadi ganduɗa hoorema jokko enɗam kadi jiɗɗo bandu men toppitiɗo bandu men ballowo bandu men gurɗo e bandu men wurde bandu men ha yeehi fof ko moƴƴere Allah tan o yahata ɗum tan woni ganduɗa hoorema haaju makko kankon eɗen duwonomo yo Allah hokkumo toon ganduɗa hoorema moƴƴere yo Allah teddinmo toon yo Allah foftinmo toon bi jahi seydil mursalin wa ashabihi yo Allah waɗ koddiɗo makko kadi janggo inchallah Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam sibo oustas ne jortana moƴƴere alhamdulillahi rabbil alamin ɗum noon conférence o no wayno Allah haali o rewi lawol hol waɗannoɓe conférence o ardinoɓe conférence o to banggue waɗannoɓe seeren ɓe ko ceerno men ceerno Mouhamadou Ousmane Jiggo walla mbiyen Amadou Sala ene wonde e ceerno Amadou Tidiane Jiggo woni Amadou Jiguet ene wonde e ceerno Alhaji Sall kamɓe ɓeeɗo tato gonno waɗannoɓe conférence o tema o wonno ko hayatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ko haalde gurdam Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam kadi no pandirtuɗen ni ene jiɗirɗen ni ene cikkirɗen ni kadi Allah waɗiri hono noon ɓe kaali Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam gila ina ronda ha jibina ha ubba eyi haydara ɓe goppani hen kala ko ganduɗa hoorema sifa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam e jikkuji Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam e darde nde sallallahu alayhi wa sallam darino e jokkere enɗam nde sallallahu alayhi wa sallam jokkanno fofof ɓe kaali hen ko heewi wonno sallallahu alayhi wa sallam haaldotako a wawa ganduɗa hoorema wiide aɗa lumbo geeƴ no worno sallallahu alayhi wa sallam noon ɓuuri geeƴ kono wonni en weltare no feewi jikkuji fof hanki ɓerɗe fof kecci ɗi paye rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam kadi ceerno men ceerno Mouhamadou Khadijatu Jiggo kañum teddinirano ñalawma o ceerno men ceerno Mouhamadou Jiggo kañum teddinirno ñalawma o kadi ceerno Mouhamadou Jiggo so tawi aɗa haalamo tan ɓerde ma rondoto walla ɓerde ma heccide sibo jikkuji makko ko jikkuji Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam darde makko ko darde Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yaadu makko ko yaadu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ko ɗum woni ko ñamata ɗum woni ko yarata ɗum woni miijoji makko fof ko sallallahu alayhi wa sallam seeɗen ɓe mbimen inji ceerno Mouhamadou Jiggo gila ganduɗa hoorema 1940 non de fodde ganduɗa hoorema duuɓi ummade ganduɗa hoorema 1960 fuɗɗi jangguinde ha ɗo sankiɗo fodde duuɓi 50 omo jangguina kanko ceerno Mouhamadou Khadijatu Jiggo so tawi ko ceerno Mouhamadou Khadijatu Jiggo eɗen gandi ko ganduɗa hoorema jikkuji ma fof ko jikkuji Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam kanko jiɗɗo jangguinde ko jiɗɗo andinde gila ummade ganduɗa hoorema basiñiji ha zalikal kitabu gila e fiqhu ha e ganduɗa hoorema lugha ha e nahwu fof manɗi arud bayan fof ko jangguino machallah en ji wuro ngo kala saaha ko basiroɗo ko bajotoɗo jange so jangani liggoyɗe wasiyo julɓe tinoɗe toppirɗe jinna mum tinnoɗe ndewe e jinna mum gona less koyɗe jinna mum ko dañete koye jinnaɓe dañoto ɗum ɗon kadi ganduɗa hoorema ko yiɗande ganduɗa hoorema wuro mum ko yiɗande ɓesgu mum tagata jomum wasiyade jomumen kada e sako wayni kadi in gandirama e hunde sowona dewal Allah ɗum noon en beltima no feewi woni en ganduɗa hoorema en beltor kadi en jetti Allah no ceerno Moustapha Jiggo wini no yaye men Khadija e yaye men Kadiata Amadou wini caggal leydi naɓɓe si mbi caggal leydi noon en kontata leyɗele ɗe kamɓe fof ɓe gandi koye mabɓe mone mabɓe fof waɗi hen jungo mum moni fof waɗi hen ko hattani amin mbiya Allah subhanallahi taala yo Allahu lomtin kadi yo Allah waɗa hen barke bi jahi seydil mursalin wa sahabihi ɗum noon wonni en weltare Sowo TV so tawi darima ɗo Sowo TV so tawi ganduɗa hoorema huccitini emen wiyon duttu jettoru fewde ganduɗa hoorema dendagal garnoɗo ɗo mbawɗa ummade fof
so Fuuta so ɗo e Dakar so Ndar so Thiès so Pout ɗo mbawɗa ummade popop so nduguru Pul ganduɗa hoorema wuro Njuga to kawmen Ceerno Ahmadou Sall ɗon to nduguru Pul wuro marda wuro Njuga kanko woni almami ɗon kanko kadi ganduɗa hoorema o ari o arde délégation makko o arde neɗɗagal makko o arde kadi dental makko o ardi kadi ganduɗa hoorema o addi kadi ballal makko Allah yi wuro ngo yi amin ñaago anne Allah subhanallahi taala nde Allah juutnata gurdam ɗam nde lowata cellal ngal ɓeyda kattan ɓe kadi ɓeyda mbawka ɓeyda yaajana arsigi bi jaahi sidil mursidin wa sahbi woni en weltare no feewi eɗen mbiya alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin ceerno Moustapha wasa kadi no way fof kadi ganduɗa hoorema ɓeydon hen konko goɗɗi eyyi ko yettude tan so TV no feewi par ce que en jii darde so TV e nder conférence machallah eɗen mbiyaɓe tan yo Allah rokku site o wona site mawɗo yaha wona e télévision par ce que sen jii so TV ko diwan o fof nawari eyyi ɓe nawari ko diwan o fof diwan so kala eɗen ñaagui noon kala mbaɗo programme yo wat feere jokkodire so TV inchallah soɓe jokkodiraɓe so TV tan ma kala programme ɓe jogui inchallah ma Allah rewnu lawol eɗen jetta hen hamme jiggo e wondude Amadou Diagne vraiment kemin gardi programme so TV jomini yo mbaɗ feere jokkodire e so TV inchallah soɓe jokkodiri meɓe tan kala keɓe jiiɗi ma Allah newol gueɗe ɓe ha newo ɗum noon on jarama eyyi machallah no wini eɗen gandi so TV ko darde koɓe dariɓe onon fuurankoɓe hucciɓe ganduɗa hoorema oɗo en direct kala ɗo gonɗa eɗo gonirɗa amin jiiɗi mbatta hakkille so TV kala ko mbawɗa wadde so kewmum so conférence mum kala ko mbawɗa kewnude so cosanuji mum aɓen ɗo numéro uji mabɓe nan ɗon less ƴetta numéro uji kutodiron gollodiron kadi kamɓe koɓe sukaɓe nehiɓe koɓe sukaɓe kadi newiɓe ɓe ngala probléme hay seeɗa kadi koɓe sukaɓe mardanaɓe ɗum noon Sowo TV kala ɗo mbawɗon wonde anne kadi jeeɓo amin jiiɗi kadi mbaɗa abonné si vous abonné ji kadi kañumen dolnata ganduɗa hoorema siiɗo o dolne siiɗo ɓeydon siiɗo o doole kala ɗo mbawɗon kewnude ɗo e Dakar fuurankoɓe ɗon keeɗi danande so ɗo e Dakar oɗon kewna ganduɗa hoorema ko wiyete conférence walla coddungaji walla goɗɗum tinni amin ñaagui on jokkodire e Sowo TV kala e saaha mbaɗan mon en direct ɗo yumma woni foof walla ɗo bamma woni foof walla ɗo ɓinguel ma woni foof ɗo miñiraguel ma woni foof huccirema en direct ne huccirema ne yeɓma ne anda ko kewi ganduɗa hoorema e kewmo kewnuɗon o ɗum noon min beltima no feewi si mbi sallllahu alayhi wa sallam eɗen kala Muhammadin sallah sallam mbaɗa ko conférence gummiɗen min mbawa wasde barkinade hen no fotiri foof eyyi min mbi alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin sibo Alaji Malik ɗum fuɗɗiri mimiya e mawnude mimi e teddude ɓeydi ɗum teddinde fof ko fuɗɗorade alhamdulillahi rabbil alamin kanko Alhaji Malik Sy o alhamdu jettojo gonni lillahi hono Allah hamdul qadimin li qadimin walla hamdu qadimin li hadisin hamdi hadisin li qadimin hamdu qadimin li hadisin hamdu hadisin li qadimin jettoje nayi ɗeɗo pop golen ko Allah subhanallahi taala ɗo Allah yetti Allah ɗo Allah yetti hoore mum ɗo Allah yetti tago ɗo tago yetti Allah ɗo tago rutti yetti hoore mum ɗeɗo jettoje nayi fof hay goto godanani so wona Allah subhanallahi taala ɗum noon en jetti Allah dokkuɗo en kattan dokkuɗo en mbawka dokkuɗo en cellal terɗe cellal hakkille rokki en ganduɗa hoorema arsigi ha mbawɗen wadde ganduɗa hoorema ko eɓɓuno ɗen woni conférence o ɗum noon woni jettore Allah ɗum noon en mbi alhamdu jettojo gonni lillahi hono Allah zil ijadi joom gonnugol zil ijadi joom puɗɗugol wal qadami e gardugol woni Allah subhanallahi taala kanko de fuɗɗi kanko waɗi créé woni windere nde simbi windere noon gila ummade ha leydi ha dow asman e ko woni hakkude mum fof leyɗe goɗɗum tagoje goɗɗe ne goodi ɗum limmotako ɗum woni tan koye gandal Allah en jetti Allah subhanallahi taala baɗɗo crééji puɗɗuɗo gonnuɗo en jettimo kanko Allah subhanallahi taala sibu kanko tan wonno ala ko woodi kanko tan wonno ala ko woodi kanko kadi fuɗɗi ala puɗɗuɗo kala ko woodi ko kanko
kala ko woni kadi ko kanko ko mbawɗa ko fof ko porɗa ko fof so tubako timɗa so sinwa timɗa aɗa wiyana foori ko karallo andu Allah subhanallahi ta'ala hokkimo e ngal ɗon ñanƴal seeɗe omo waɗa ɗum sibo so tawi a ƴeewi hakkillo so alano ɗon kanko baɗɗo neɗɗo baɗo kere o so hakkillo alano ɗon o wawa wadde hay fus haydara wawa wadde ɗum noon Allah subhanallahi ta'ala dokkuɗumo hakkille o ko wawi wadde ko wiyete portable ko o wawi wadde ko wiyete télé ko walla o wawi wadde goɗɗum e goɗɗum ko hakkille gonɗo ɗon mo Allah rokkimo ko on Allah on hakkille hutorto ɗum noon en jetti Allah subhanallahi ta'ala baɗnirɗe men ngal ɗo teddugal mo middina kadi o ɓeydani men ɓe wujudi e woodede albadru lewru ndu wal qadami ganduɗa hoorema e gardugol woni muhammadin sallllahu alayhi wa sallam kanko Allah subhanallahi ta'ala o walli en o wonnini en o ɓeydini en woni badru on lewru ndu zil qadami e jomiraɗo gardugol woni muhammadin sallah sallam sibo Allah ko muhammadin sallah sallam adi fuɗɗude ko muhammadin sallah sallam o adi wonnude tagoje ɗe pop taga koye annore muhammadin sallllahu alayhi wa sallam kadi noon kadi conférence o kadi ko gurdam muhammadin sallllahu alayhi wa sallam kadi haalerno ko gurdam muhammadin sallllahu alayhi wa sallam kalano ɗen gila ɗo jibina ha ubba ha ɗo wirna ɗum noon kadi ganduɗa hoorema jettoje godni Allah hokki ene hen wune en mbaɗi no foti waade ni eɗen mbiya summa salatu wa taslimun yafuqu ala miskun wa randin ala dhil fadli wal qadami summa salatu refti ganduɗa hoorema yo yurmede won wa taslimun e kisal yafuqu daɗɗi ɗiɗi walla mbiya yafuqani daɗɗi ɗiɗi miskin ala miskin e dow parfum biyeteɗo miski parfum urɗo parfum belɗo wo randin puɗi biyeteɗo randa puɗi urɗi puɗi belɗi puɗi ganduɗa hoorema jelbuɗi zil fadli e jomiraɗo ɓural wal qadami ganduɗa hoorema teddugal woni oɗon wiyetede muhammadin sallllahu alih wa sallam oɗon de woni biyeteɗo ahmadou oɗon de woni biyeteɗo moustapha tokarama an joni oɗon de wiyeteɗo mouhammadou hamme an ɗon onon amadou onon ɓe tokara mon de haalteɗo tokara mon de inneteɗo joom fayidagal joom teddugal joom ɓural joom martaba kala ko ganduɗa kala ko mbawɗa kala ko dañƴa no fotiri fof andu ko sibabu muhammadin sallallah alih w sallam so ceerno gufnima so gandu gufnima teddinama mawninama hormama andu ko sababu muhammadin sallallahu alih wa sallam woni garɗo meeɗa jangude meeɗa windude haydara waɗani ari daɗi dendagal binde meeɗa jangude ba saka signi ari kadi dañi dendagal jangunoɓe hettumen yeeso kanko kadi wonti jangguinoɗo dendagal fofof on de woni biyeteɗo muhammadin sallllahu alayhi wa sallam on woni hanki baɗanoɗo ganduɗa hoorema inniranoɗo baɗan hayatu muɗum kalernoɗo gurdam muɗum woni muhammadin sallllahu alayhi wa sallam sallllahu alayhi wa sallam noon haaldotako kono kadi muhammadin sallallah alih w sallam kadi deƴƴotako alay saaga haalata makko eɗen mbiya kadi wa alihi l muhtadina wa alihi e aale makko ono salah sallam saɗa juula e makko kanko salah sallam ɓuuri yidde saɗa juula e makko yarindini hen aala e makko e sahaba makko woni yimɓe galle makko e sahaba makko ndo nonɗaɓe wonno on salatu kadi ɓuuri moƴƴude e salatuji juula e makko nduwonɗamo nduwonɗa ɓesɗu galle makko e sahaba makko woni wondi makko ɓe duwonɗaɓe in duwima noon wa alihi ale makko almuhtadina fewɓe alkhiratu ganduɗa hoorema suɓaɓe alkurama ganduɗa hoorema tedduɓe almutami ñamtimɓe siratu ganduɗa hoorema jikku almuhtari cuɓaɗo wal qadami ganduɗa hoorema ha joni e teddugal Allah mbiya gardugol woni muhammadin sallallahu alaihi wasallam eɗen mbiya ganduɗa hoorema yo yurmede Allah yo ganduɗa hoorema yo barke Allah ɓeydo e makko kanko sallallahu alaihi wasallam sibo duwonade muhammadin sallallahu alaihi wasallam woni duwonade hoore mum duwonade muhammadin sallallahu alaihi wasallam e julde makko nde ɗum woni duwonade hoore mum wiide ganduɗa hoorema allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ko duwonɗamo ɗon ko koye ma tan ruttoto kanko de woni mo juulata ngo alda sallige jaɓe kadi a duulata e nulaɗo rutte a duulata e nulaɗo kadi bineɗa bakkat ɗum sa juule nulaɗo ka binen tetan baraji saɗa jogui sallige sa ala sallige
kanko tan woni mo juulata a suusa yetta tan kabira allah akbar taala sadi kanko noon aɗa wawi jooɗaɗa aɗa juula e makko kanko sallallah alih w sallam aɗa winne baraji aɗa efisina e bakkuruji juula e makko gotol allah juula e ma laabi sappo juula e ma ko laabi sappo allah juula e ma laabi temedere juula e makko laabi temedere allah juula e ma e malaikaji makko pop juula e ma laabi ujunere ganda ɓandu ma harmini joygol woni kanko woni biyeteɗo muhammadin sallallah alih wa sallam a faami kanko de sallallahu alaihi wasallam ma arada ra'adu a faami wal warɗa'u tanhibu man min hadilaha wa jara dam'un min alqalami ma arada ra'adu ɗon ɗo ina sawtina walla mbiyen ɗon ɗo ina ganduɗa hoore ma rigo walla ɗon ɗo ina wulla wiyete malayka ɓe mbiya ra'adu ko malayka ɓe mbiya ɗum ko rigango ɗon ɗo ina dilla ina sawtina rigango yaha ɓoy tan togo nana kirr ɗum go wa ra'adu malayka biyeteɗo ra'adu keɗɗo heno a faami ɗon ɗo ina sawtina walla ɗon ɗo ina rigo wal warɗawu ɗon ɗo fondu ñawru tan hibuɗo ina woyana min hadira e coppi muɗum ɗon ɗo ganduɗa hoorema coppi ganduɗa hoorema fondu ñawru ina woyana coppi muɗum yani cofol muɗum ko jeehi ne waya ne yiɗi yiide ɓiɓɓe mum korsa jinnaɗo jogue ɓiɓɓe mum so tawi haysina ɓinguel ma keccel wirnimo ɗo ena yiya ɗum bowal galle tan ko boji ma nenete walla gulali ma nene ɗon ɗo fondu ñawru ndu ina woyana coppi muɗum yo yurmene wone muhammadin sallallahu alaihi wasallam wo jara kadi ɗon ɗo ina doga dam mbiyen ganduɗa hoore ma daha a faami minal qalami kuɗol ɗon ɗo kuɗol ina suwa e daha ina winda ina juura e muhammadin sallallahu alaihi wasallam yo yurmede wone muhammadin sallallahu alaihi wasallam yo barke wone muhammadin sallallahu alaihi wasallam yo teddungal wone muhammadin sallallahu alaihi wasallam andu an jiyal allah kala ko donɗa muhammadin sallallahu alaihi wasallam koye ma artata ɗum noon horo seer e duwanade muhammadin sallallahu alaihi wasallam duwanade sallallahu alaihi wasallam noon woni julde muhammadin sallallahu alaihi wasallam wiide allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim ɗum ko duwa wonandemo kanko sallallahu alaihi wasallam kono ko duwa wonandema an kala ko duwiɗa e makko yaw kanko de woni kanko tan woni goto mo ɓurata yidde e jinnan ma woni muhammadin sallallahu alaihi wasallam ɓuramo yidde e jinnan ma ɓuramo horma ganduɗa horma hormade jinnan ma ka kormiɗo ka teddinɗo ɗum ko gonga kono sa wiyama ya yiɗi muhammadin sallallahu alaihi wasallam kanko woni damal faade allah awa yettade allah rewani muhammadin sallallahu alaihi wasallam awa dañde allah kadi a yetta a rewani muhammadin sallallahu alaihi wasallam gonga wiyako en ɗofte jinna men en gon less jinnaɓe men koɓe mbi men fof tawi tan wofani diine wofani lawol fewde allah jaɓen mbo gollen ɗum ko logique la yukallifullahu no nafsan e allah fawa noon fittani ko hattanani kala ko mbima aɗa andi yanana aɗa wawi aɗa hattani wat kono noon taw yaltani diine jinnaɗo kañum ganduɗa hoorema woni awa kadi ko mbawɗa e jogade aduna kadi jawdi fof ala ɗo mbawɗa rewde kadi ha joɓa jinnaɗo wonno jinnaɗo ma ne jibinɗa nde jinnaɗo ma kañum yiɗi ko nguura kañum yiɗi ko nguura nde ƴettatma nde tarotoɗa e mum jaltoya e mum tekke ma mbaya ɗum ɗo hunde fof kañum hara ɗum ɗanade jamma goya hafto ne ha ɓerdo mo heccida salo ɗanade fof ko gilli mum e ɓiɗɗo mum a faami so tawi ɗo ƴettanoma ɗo jinnaɗo si ha mawni an a wattimo ƴettude an ƴeew jiyata ko jinna kanko jinnaɗo yiyata ko ya wuur kono so nayi won naywugol an jiyata ko yo foftoyo ɗum noon jinnaɗo ganduɗa hoorema ɓiɗɗo wawa yobde jinnaɗo ala foɗɗude wata yobde jinnaɗo yo allah yoɓan men jinna men ɓe bi jahi sidil mursalin wa ashabihi a faami ma arada ra'adu wal warqa'u tanhibu min hadilaha wa jara dam'un min alqalami sallallahu alaihi wasallam noon haaldotako sallallahu alaihi wasallam mbimami kadi daƴƴotako ɗum noon koyen jubbannoɓe hen seetan en mbawa wiide ganduɗa hoore ma kadi en kalta muhammadin sallallahu alaihi wasallam mbaade kadi ganduɗa hoore ma ko ala haadi conférence o kalten aɗa sago no fotiri fof kadi ganduɗa hoore ma jubbe hen wawe ganduɗa hoore ma haalede muhammadin sallallahu alaihi wasallam a faami fi alimul mulki wal arwahu tabi'atun
في عالم الملك والأرواح تابعة للروح والجسم هذا غاية الكرم. في عالم الملك تو عالم الملك تو الروح دي غنا تو أفهمي والأرواح تو روح دي غنا تو تابعة كنجي فوف نون ندي للروح الروح أودون وني محمد صلى الله عليه وسلم والجسم ɓandu sa sallam haza no ɗum ɗo wiya ɗum ɗo tan ɗeɗo alhaaluji ka haali ɗiɗo fof gayatul karam yoni teddugal wiyede ruhu ɗi pop no ngorno jismu ɗi fo woni ɓalli ɗi pop no ngorno fof rewi koye mo ganduɗa hono muhammadin sallah sallam ɗum ɗo tan yoni teddungal faade muhammadin sallallah alih sallam wiyede binde ɗe pop tagara ko sababu muhammadin sallallah alih sallam ɗum ɗo de yoni teddungal yoni fayidagal yoni martaba enen noon leñol muhammadin sallah sallam eɗen jetta allah tigi rigi rigi kadi yo wonan men weltare wiyede jeeɗen koye leñol muhammadin sallallah alih wa sallam yo wona men hen weltare tigi rigi kadi ɗum kadi yo yen jettu hen kadi allah subhanallahi taala ganden kadi ɗum koye malal arda ngara tawa koye leñol muhammadin sallah sallam jeeɗa ɗum yo wonanma weltare wonanma kadi jettoru en jetti allah no fewi in beltima no fewi wonno enen fof ko ɓoya ko taƴƴen koye battaje paɗen si mbiyeɗen kaali ɗo kadi muhammadin sallah sallam kasara koɓe kaali hanki ko tan ina timmi ene moƴƴi kono kin barkintinoɓe tan e yidde men muhammadin sallallahu alayhi wa sallam e hormade giɗo men muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yo allah ɓeydu gilli men fewde muhammadin sallallahu alayhi wa sallam in beltima no fewi noon en jii jambareɓe woni moustapha djigo en ceerno moustapha en darde nde ɓe daari e conférence nde en jii ganduɗa hoorema président ceerno ousmane mouhamadou ousmane de jiggo e ousmane djibbo eɗen jettamo noon kadi eɗen beltonomo no fewi allah yi darde makko wonde ganduɗa hoorema mamoudou sall en e mamadou dia en oumar dia en baba djiggo en baru jooɗe en ganduɗa hoorema si mbiɗen limo wassa juumen adama djiggo eɗen gandi ko mbarodi kadi ganduɗa hoorema e liggoroɓe tigui rigui ko jambar kadi e liggoroɓe abou ibrahima djiggo en ya alli dal si mbiɗen limo wassa juumen ceerno saydou li en kamɓe pop allah yi nulaɗo yi kam fof ɓe daranno ko darde muhammadin sallah sallam yo few yo yuɓɓu yo yooɗ kala garɗo horo heyɗu horo ɗumɗo caggal noon de taggol yonti ɗum noon allah jarama on jarama dendagal yeeɓoɓe min beltinima on ɗoɓɓe ƴoɓɓe ɗum ɗo wiyete kadi abonné he hoto jawri noon ɗoɓɓon abonné he ndol noon Sowo TV kala ko juuma noon ko fewani hen gande ko minen gonɓe timmani kala ko moƴƴi hen yuɓɓi hen yooɗi hen gande ko allah subhanallahi taala neɗɗo timmani neɗɗo ala ko wawi neɗɗo ala ko andi si mo anda ganduɗa hoorema ma fin wawa waɗande hoorema e hunde ɗum noon yo allah yomon moƴƴere min beltima yo allah hokku en tawtorede o saaha mo wuuri yo allah hokku en tawtere o saaha mo wuuri eɗen jetta allah kadi eɗen jetta ganduɗa hoorema yaye men baaru e dede men rugo e dede men moussa baru kamɓe gon toon to gueƴo to eɗen jettaɓe no fewi eɗen kadi baga nan to france to eɗen downomo yo allah lowo cellal ngal yo allah ɓeydu kattanɗe kadi e mbawka kadi o arta ɗo e dow jaam en beltima ko ɗo e apis gonɗen galle usta samba seynabo jiggo ɗo mbaɗɗen en direct o yaye men kajjato amadou nan ɗo yaye men khadija nan ɗo yaye men hawwa jiggo omon ɗo yaye men ganduɗa hoorema hawel garme nan ɗo yimɓe galle ɓe pop nan ɗo kamɓe pop aɓe belti hen kadi aɓe beltini kadi horɓe arnoɓe moni kala ɗo wawi ummade ɗo wawi ummarade e haaju mo joguino woppi wonno ko haaju woppere ha jaggue ɓe goppi haajuji mabɓe ɓe jaggui haaju amen oɗo walla haaju men mo ndenduɗen kamɓe pop en beltinimaɓe en duwanimaɓe yo allah yo moƴƴere eɗen jetta ganduɗa hoorema hoddi men ɓe guila ummade ngoral guidale ha paregala ha calaga ha doɗel en tulde gaale en dendagal taaride fofof hay goto in goppani andu an wuuro mom mi haalani ko wuuro ma puɗɗirimi sa woppiri noon tan ma andu gonɗon noon fayidagal ngal timmi onon fof on jarama yo allah yommon moƴƴere yo allah teddin mon eɗen jetta kadi nene men sahaba sohna sahaba Diop en beltene moom allah yi darde makko kadi minene kadi min jii darde makko yo allah yo moƴƴere yo allah ɗaccumo ɗon ko juuri kadi min ɓooya kadi duusodirde makko e guila e conférence uji ɗi en jetta kadi ganduɗa hoorema kawmin siddile e galle mum toɓe gonto eɗen jettaɓe no fewi e ceerno hammi en toon to Mozambique eɗen jettaɓe kamɓe Ousmane Djiggo en kamɓe pop e ceerno giɗaɗo kamɓe pop eɗen jettaɓe eɗen beltono toon to Côte d'Ivoire toon eɗen beltono wonɓe toon ɓe
gilay wonɓe kodduwar ɓe pop simbiɗen lima wassa kadi jumen gilay Oumar Samba Sena ben haya Amad Dikel en Mamma So en wonɓe toon Ceerla ben kamɓe pop simbiɗen lima wassa jumen kamɓe pop kadi en beltinima toon to Gaboro pop in beltinima hay goto in goppani kamɓe pop yo Allah yoɓɓe moƴƴere dennagal ɗo mbawɗa wonde galɗa mbawɗa wonirde aɗa dilla yo Allah wallu yo Allah faabo yo Allah aynurena yo Allah uddita arsiguaji bi jaayi seydil mursilin wa sahabi ɗum noon so tawi haala famɗani tan perguitte kewat so haala heewi tan perguitte mbaɗat hen ɗum no en mbiya allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam. seydi Dia Pullo Allah jarama jarama watti fayida no fewi ko weltare tan ummoto en kala e saaha banggueji foof sono ummo en tiñata en gañade ummoto men no machallah bandiraɓe foof beltima ko wayde ñalawma hande o ko wadde hanki ko wadde heccanki tawno ko ɗum gilli gonga ɓurata moƴata ɗum wadde machallah en beltima no fewi ha joni wonno ko en direct ɗo e Sow TV to Camara to woni toon ko Dou producteur kanko jogui golle ɗe machallah kankone yo Allah yo moƴƴere no fewi vraiment min beltima no fewi e darde Sow TV e nder Sowo eko taari ɗum noon machallah ceerno Moustapha yama taw anne wonko jiɗɗa hen ɓeydude tawno mo limi kala juuma walla junno jon noon kala mo inde mum haalaka yo andu ko on adora tawno wona hunde wemde wonaka liste o koye ɓerɗo he woni windude e kaye ɗum noon ko ha ɗumen tan kono ko woni e ɓerɗo ko ɗum yimɓe ñawata te moni kala ene andi hayso haalaka yo fibɓe ko kañum fuɗɗora saabu en jiiɗa haalde ɓe gaccen ɓe tawno eɗen keewi enen fof ko en gotum nde yidde nde ndendi saago anniya woni goto ɗum noon yo Allah yettu moƴƴere ngam barke Muhammad sallllahu alayhi wa sallam guila e diwuji ha e banggueji foof hay mo heɓani arde yama taw yeeɓi en direct e nder Sowo TV ɗum noon kadi machallah ko yettude Allah no fewi ɗum noon yo Allah yoɓ moƴƴere ngam barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ceerno Moustapha Djigo an yama an taw wonko ɓeyduɗa hen kala komin jejjitno walla kala komin purgono yama ande sa ari an ɓuuri amen welde Diallo ɗum noon seydi Djigo ɗum ko weltare tan machallah no Samba Sena addiri isse nelaɗo ni machallah comme hanki ko tem nelaɗo wonno machallah o juɓɓi hen ko heewi machallah yo Allah yo moƴƴere heddiran kam ko eɗen mbiye jinnaɓe yo mbaɗa feere ɓe tinnima ni kono noon ko heddi ko ɓe sukaɓe gara naate e fedde ɓamtare marde e par ce que hande kam ko jinnaɓe jogino ɗum Allah waɗi noon hande arte men en jiiɗa aussi nonne nesalal ngal majje juuɗe men noon kala ɓiɗɗo marnaji wawi wonde e Dakar foof yooɓe gar ɓe mbaɗa feere ɓe jokkodire e fedde ɓamtare marta inchallah jokkere endam nan hen par ce que Allah kam wi kala jokkuɗo endam mi jokka balɗe mum no jomumen gar naate e fedde ɓamtare marta kala ko jomumen kewni noon tawa ine aɗa yiiya bande en sa kewni a yiyan bande en kam ko no wonɓe fedde ɓe no mbayi jaggude fedde ni won foof cikkata ko kañum ɓuuri yidde fedde de guilay anniye mum guilay miije mum guilay doole mum guilay ɗoyli mum foof jomumen nana mbaɗe e nder fedde noon ko ndaw ko hani par ce que en gari en tawi jinnamen na jaggodiri enen hani tan ko aussi enen en jaggodire non aussi eɗen mbaɗa kadi préparé inchallah rabbi so tawi conférence o yooti eɗen paye e ziar marde le 2 mai et le 3 mai jomumen fof mbaɗa ɗum préparé inchallah garen jahen no jaarunonen ni kadi mbaɗen kadi golle ɗe aussi ko golle men e inde président noon Ousmane Djigo e vice président son Khadija Sow kono noon en jetti kadi fedde nde e kuuɓal en goppat hen e goto Allah e aussi eɗen calmini aussi babmen Demba Djigo e galle makko machallah kamɓe aussi ɓe tinnima e nder fedde nde ɓe aussi ɓe tinnima nder conférence e galle bammen Moussa Dia en calmini kadi ba Moussa Dia no fewi eɗen duwonomo aussi yo Allah rokkumo jaam rokkumo cellal rokkumo sembe haw arta e nder men ɗum noon Allah jarama on jarama machallah min mbaynoma kono no wini tan bamen Demba Djigo e bamen Moussa Dia no wini kamɓene yo Allah junnu balɗe mabɓe o e dusde eɗen gandi kamɓe ustas kamɓe gonduno guilay réunion ji mabɓe ɗi mbaɗatno kees mabɓe o wonno ko on jibini oɗo kees e kees mo bamen ustas ardino o eyyi nde o yeehi nde o totti totta guila omo hatten ni hankkadi ganduɗa hoorema cellal natti hewde farina e junggo Moussa Dia kanko Moussa Dia on eɗen ñagonomo Allah yo Allah lowmo cellal o ummo kadi wawa yaade hajuji makko ceerno Moustapha kala ko haalirno a haali yo Allah yommon moƴƴere yo Allah teddi noon yaye men Khadija bisimilla waynade
Assalamu alaikum wa rahmatullah gongol machallah ko kalɗon ɗo ko fof on kaali on moƴƴini machallah kadin conférence o no mbiɗon ni ardiɓe fof gardi bonnani ceerno Ousmane Jiggo président men eɗen calminamo eɗen ñagonomo Allah moƴƴere e Moustapha en Adama Jiggo en Baro Jooɗo en Hadija Sow en ko ardi ko fof no ñagane Allah yo Allah yoɓɓe moƴƴere e darde ɓe ndere fedde hende yo Allah yoɓ moƴƴere bi jayi Seydina Muhammad kadin ko haala ɗo ko fof ko fewi hen fof koto Allah ummi ko manki hen fewde koye men Allah yo fewnan men ko manki hen fewde ko bi jayi Seydina Muhammad sallallahu alaihi wasallam so TV yo Allah nawru mon yeeso yo Allah nawru mon yeeso ha diwo jortu mon e moƴƴere bi jayi Seydina Muhammad sallallahu alaihi wasallam min beltima no fewi no wona seeɗa Allah jarama on jarama Allah jarama on jarama wassalam noon machallah on beltanama no fewi vraiment yo Allah yo moƴƴere no fewi en jeedoji fof ha joni paaɗen kadi so yimɓe ɗum paaɗen ko marde tule ole ne jogui toon ziara men so Allah jaaɓi inchallah les 2 et 3 mai so Allahu lamɗo jaaɓi kadi so Allah newni so Allah hoddiri so ala ko faali ma en mbaɗɗen ni no mbaɗɗen ni ma en mbaɗ en direct kala keɓɗo arde hawri hen noon bisimilla mum mo Allah tongi koyɗe muɗum haajuji ne kewi gantuji ne goodi so alani so Allah newnani en so ala ko faali noon ma en mbaɗ en direct so Allahu lamɗo jaaɓi so tawi kadi waɗani en direct kadi ma fo filmé waɗe site saabu en ganda holno Allah waɗirta ɗo e nden ñaguima ɗo e nden taw fof Allah newni fof waɗe en direct homno mbaɗɗen hanki ni tawno ko ɗum woni anniyo kala garɗo hawri hen noon kadi bisimilla mo heɓani arde kadi tawno arde weeɓani surtout oɗo saaha joni o jamanu ko joni noon machallah min beltima no fewi kadi en mbiyata bandiraɓe yooɓe jokku wadde abonné e nder chaine men Sow TV e wadde partagé guila e commentaire ji fof ko ɗum woni dole ɗe saabu gonɗen koye lawol ɓamtare wadde so yaade yonti hoto e men mo yedditi wadde moni kala ene foti nanggude banggue muɗum fewda ha feewa timminde fodde wona hunde wemde kono moni kala yo eto wadde fodde muɗum haaɗo ɗon ko heddi ko Allah timminta mais ñaguimi yo Allah hokku en tawede ko heewi ngam barke Muhammad sallallahu alaihi wasallam taw ene wondi jaam e cellal kisal e ɓamtare sutora e surare noon vraiment min beltima no fewi yo Allah yebtu moƴƴere dendagal Sow fof weltima dendagal kadi Moustapha haalde joni sukaɓe naata fedde ɓamtare marde ko mawɓe jogui ɗum joni arte juuɗe sukaɓe wadde sukaɓe moni kala yo tinno ko sukaɓe jogui leñol jogui ɓamtare wuuro jogui ɓamtare diwan jogui ɓamtare leydi ne wadde yo Allah hokku en ɓamtare nde taw koye sababu juuɗe men wonata ngam barke Muhammad sallallahu alaihi wasallam enen sukaɓe so en jaaɓi gollude o saaha joni so en mawni tan manggu men sofra mi so sukago fewi tan manggu yoɗata no wiide yo Allah hokku en sukago moƴƴo e manggu joɗum ngam barke Muhammad sallallahu alaihi wasallam en beltanima Amadou Diagne kanko heeɗi kaɓirɗe ɗo noon assalamu aleykum wa rahmatullah ha sahaji goɗɗi heure ji goɗɗi ñalɗi goɗɗi ngam barke Muhammad sallallahu alaihi wasallam noon Allah jarama on jarama kadi en beltanima wonɓe to YouTube to e mbaɗa commentaire guilano ha joni e guilay kamen Ali Mbaye en kamɓe foof tawno jiiya limde hay goto tawno kamɓe foof koye ɓerɗe heɓe goni noon guila fuɗɗi ha joni wonɓe e YouTube e mbaɗa commentaire uji ɗum machallah onon foof min jii foof no yo Allah yoɓ moƴƴere ngam barke Muhammad sallallahu alaihi wasallam assalamu aleykum wa rahmatullah ceerno Mountaga sakki bisimillah آمين اللهم إنا نسألك من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ومن كل أسر يسرا آمين يا رب العالمين من كل فاحشة سترا ولا كل خير سبيلا آمين يا رب العالمين اللهم أنت أمرتنا بدعائك آمين يا رب العالمين دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام إنك لا تخلف سبحان ربك رب العزة عما يصفون اللهم رب العالمين السلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الحمد لله الله جبنا السلام عليكم ورحمة الله ما شاء الله Merci beaucoup.